Ramadan, Ramadan, shahru Ramadan Karim. Lewru yurmeende nde Allah rokki winndere mum. Ramadan Mubarak, ne waɗɗi ma hoor sa wondaani e ngantuuji mum. Karim. Ramadan, Ramadan, shahru Ramadan Karim. Lewru yurmeende nde Allah rokki winndere mum. Ramadan Mubarak, ne waɗɗi ma hoor sa wondaani e Entrez. Salamu aleykum. Aleykum salam. E jam, ɗum wonaa ma? Assalamu aleykum. Ça va? Aɗa selli? Aɗa selli, ça va? Ah, machallah. Selli. Ça va bien? E jam de? Aɗa selli? Selli. Machallah. Wayri yiɗum. Ay, wallahi min nan ɗo rek. Mawɗo. Jooni mi tiyarɗo ko majjuɗo. An kay récemment a wonaa ti. Non, an kam wonaa. An reste même pas haalanta min, ɗum ngona sikila ma. Wonaa ɗum, affaire ko surprise rek, ko ɗum tawi. Même pas si woni surprise, minen kam ko mi sikila ma. Wallahi kam, mi wonno noddude mon téléphone, mi haala mon, maa on jaaba rek. Non, non, an kay sa waɗi weer. Wonaa ɗum, affaire ko surprise, ça va, machallah. Mawɗo ma waɗi? Mi selli ko mawɗo. Ewa, ndax préparation juulde nde. Juulde nde de nan ɗo rek. Aɗa anndi ko juulde nde ko ɗo ɗum ñalla. Hatti. Mi jiɗi kay ko hirsineede kadi. Inchallah, alaa problème. Ceerno wawi waɗde ko ɓuri ɗum? Machallah. Wallahi. Miɗen fad mon waɗde. Inchallah, so Allah jaɓi, alaa problème. Mawɗo. Ewa, alhamdulillah. Wallahi. Omo selli. Omo selli. Mon ɗo tan juulde koor. Ko haala. Min kam cikkude Hammadou ana funtanno ɗum tan. Ko resndirde muɗum, min kam mi sikka. A usti hoore ma sax. Ii, on ko ɗum addu mon ɗo hannde. Alaa ɗum addani ko mi haala noon, min kam mi sikka. Goonga, goonga rek. Goonga, goonga. Wonaa haala, onon ngona sikila. Hammadou nan resi debbo mo jogii ɓiyo. Jogii ɓiyo. So jogii ɓiɗɗo noon. Ah, surtout so kadi a jaɓata nawlireede. Aw. Ƴeew, ƴeew mbaɗa. Woni sike kam ko ɓurnooɗo ɓe yiw, kono mo ɓurɗa. Aɗa woɗɗindiri e makko ni. A ɓuri machallah, ɓuri joga, ɓuri fof fof. An, holko tiiɗa e Hammadou ni? Min kam mi yiyee. En tout cas, onon hannde ko ɗum addu mon ɗo ni. Non, non, minen min kalantuma toon ko moƴƴi e ma. Min kalantuma toon ko moƴƴi e yam. Alaa, sa, tan mi kalantuma. Onon mbayi anndude ko moƴƴi e yam haa min wasa anndude. Non, non, a waɗi kam grave. Comme a resndirɗa e Hammadou kam. Fat. A usti hoore ma. Kala ko woni e lahal ma. L'essentiel tan jour juulde min ngar ɗo ñallu. Minen kam min cuuta ko hirsineede gasi. Kadi sabar ma min ngaddan koye amen. To ɗo min mbaɗa ñallu te haa hiira. Nden seli mi jeya holto poɗɗen yaade. To poɗɗen yaade. Ko yaadu tan. Ay, minen te. Ah, ko noon. Nande ma kam nde resa. Ba ta resa yiɗi yare. Minen hanti gasi. Jaaraama. Ok. Ok, alaa problème. Eɗen doucement. Kore, kore, farilla nelaaɗo. Ramadan, Ramadan, shahru Ramadan Karim. So a resi debbo lengel ko bone. Kadi, ɗiɗo kañuji mo defata. Ene murɓiɗa ɗo, so Allah jaɓi, ñiiƴe ma ɗi kono. Murɓata, taw ka haasiri min ko asessueur. Wuro amen nden so mi suwaani ɓe tawata. Ilaha illallah. Ilaha illallah. Wuru! Kañuji makko ɗi ko defata ko, kañum yalte ɓernam nde. Mi wondiri Allah ƴeew no ɗum ƴeew. Ne dogmi ndi rek ko ajaji makko ɗi ngarte am. Bismillahi. Goo mi waɗi. Yo Allah hokkam nde duttorimi. Ka hasid ɗum ko pompon. Ɗiɗi mi waɗi. Rabia. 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 Kuɗaaɗo Allah, sifat Bamba. O wona position moƴƴo. Goo. Ɗiɗi. Fere mboɗo yo! Goo. Ɗiɗi. Tati. Waaju baba o ƴeewa ko tawa ko mbawɗa e mum. O waɗat ɗo ko de mbeɗa anndi ñande, ñande jour o waɗa. Mbeɗa waawi. Min mbaɗi ɗum. Nde gila aɗa famɗi wona jooni. Ƴeew tan, ƴeew tan. Ɗum ɗo koye sos olympique tan kewɗa yiide ɗum. Sos olympique tan heewi wonde. E ƴiye mumen e ƴiye ma ɗe ngona gootum. Koyɗe ɓittu. Ɓittu. Ɓittu aɗa waawi. Ɓittu. Ane noon. Sa jooɗiima jour a waɗani ɗum mbaɗani. Ay pecce ɗe. Aɗa ɓuuri ay. Wallahi aɗa ɓuuri. La ilaha illallah. Ha? Ɗe ɓuuri. Tampere yoɓi dimanma. Ko arobase wiyata ko. La ilaha illallah. Ha. He he. Ha? Ko ɗum nde poti. Mi wondiri mi ronki fortude. Ila illallah. Yimɓe ngare. Acca he. Ala, acca he. Ala, walla nda tan lelo e lees. Walla me. Ar taggu junngo ham lelo tan, yo mi lelo. Walla mi lelorimi tan. Nekka min hoore. Subhanallah. Lewru korka nanni, somdu yurmende hewndu baraj. Korka ko farilla ma, ne waddi ma hota wondane gantuji mo. Naflu ganni yoɗa, innamal a'malu binniyati. Usta bakatuji ɓeyde baraji ma. Shahru Ramadan, hitande fof ko lewru gijam wonɓe tawtoraka ɗum. Hoto hat hoore ma ñamde yarde tawa hoore.